عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ena wayno kadi en garti kadi e windande men hande kadi mbaɗa raftu ha gaynen on saaha natanen jangde meɗen ay ba siñiƴe nani mimarak nani ba nani siñiƴe mimarak alif ay laam nani ay laam nani ha saqiru nani alif laam ara ha tungu mim ay alif jowiɗo nunarak alif laam ara ay ha tungu jubriya ko ɗo wonata ay mimarak nani alif laam ha cewɗo mim ay del ay laam nani ay ha saqiru nani ay ara nani ay bajoɗo nani alif nani laam nani ay dariɗo nani alif jowiɗo nani laam nani mim nani ay jubriya nani nayi jubriya nani nunarak nani alif nani laam ara nani ha tungu mim alif jowiɗo nunarak nani alif laam ara ha tungu jubriya nani mimarak nani on ji hande noon ko ɗo wonno ɗo kannoɗen hande en jangina bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ɗo haaɗi arrahmani rrahim ɗo haaɗi hande eɗen janga maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in pamde mbaɗen ni ɗo alif nani jubriya nani ko mim adato maliki yawmiddin adi mim laam hande en keɓi harfere hesere ndeɗo ɓeydi hande e golle men jahannoje keef jubriya nani wowtaƴƴo kadi ko ɓeydima hen wowtaƴƴo ɓeydima hen nani ayide jonon min janguɗa hande laam keef ay jubriya nani owde ko wowtaƴƴo a jangino wow so wattini wiyete ko wowtaƴƴo rewion ko mimarak o mani alif laam del ay jubriya ɗo wonata gasi ɗone holliri hoore mum on ji ɗone holliri hoore mum
ونجد لوك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهادي الرحمن الرحيم دو هادي مالك يوم الدين دو هادي لكن kala ko ɓooli andu jangama ko oɗo tan ko wujji hande ko woni ko ɓeydi hen wadde tuggiɗo faade ɗo en keɓino alkule 10 onayi tuggiɗo faade ɗo en keɓi hen alkule 10 ɗo ɗum mbano noon nani 10 nani alhamdulillahi rabbil alamina en keɓi hen alkule ɗiɗi ɓeydinoɗe woni oɗo del e oɗo ayne hande kadi en ɓeydi hen ɗiɗi nani ɓeydiɗo nden 12 14 wadde eɗen ndaara e karfeje 14 gonɗi e nder fatiha ummade bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin walla mbiya bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin mbasa darade mbiya bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ɗo mbiya arrahmani rrahim ɗo mbiya maliki yawmiddin ay ɗum to ɗiggani so masiyama jangana ɗum joni nokken ay ɗo woni alif ɗo woni jubrowa alif taƴƴo on yi kef arti jangama ɗo ay jubrowa so adima non wiyete wadde paama juburma e nonnorak ko hunde wotere so adima ko juburna hakkunde bindol juburna o woni sara e bindol mbiyama nonnorak alama wonde hay goto mbiyama nunnorak a faami woni juburna nani ala dalil oɗo jannganama omon ɗo jubur ba o woni o nawama ba o ko jubur ba o ko ba jorɗo o mawti woni so adima hakkunde nandi inde hakkunde woni o wiya jubur ba ay del woni arti oɗo ma del oɗo model so ɗiggi oɗo model hande anatama oɗo del anatama ɗum woni iyyaka na'budu ay gadda kadi wow tawde oɗo arinten o arde wadde o wayi oɗo ɗo ko wow mbiya taƴƴo ɗo ko alif wiya taƴƴo famade wow taƴƴo alif taƴƴo ɗo ko wow wiya taƴƴo ɗo ko alif wiya taƴƴo o noon ko wow ɓoro alif ɓoro alif o moni alif jowiɗo nani alif taƴƴinani on paamede wadde ɗe gardiɗo henne wadde wow alif ay jubrowa woni alif taƴƴo arti kef arti wadde kaɗo ha husolini akan ɗo mofti
ɗo so ɗiggi tan ɗo ɗiggat oɗo wow so ɗiggi tan ala wow taƴƴo mbiyaɗo tan wuɓolo wow wadde allif juburma allif taƴƴo keef ay juburma ay seeñiije ay juburta oɗo juburta noon kadi ɓeydima eko heewo ko wadde wona gojjinoomo ha ganda ko on ɓeydinoo kadi e yimgande nde ay omoni ay omoni ɗo ummori rewi ɗo waɗi ni toɓɓeɗeno ɗo ay ndeɗo ñeere ay toɓɓe ɗe ɗiɗi wadde ɓeydi e iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗum ga fof ɗum fof janngama ɗo noon ala eko jangirno ko ngara garta ɓaleeri ma ala daliɗo janganoma o mon ɗo o mon ga juburwa janganoma nayi noon janganoma ay wadde a faamiɗo nayi gasi ɗon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ko ñamirte wadde sa teskima tan sappo nani sappo e ɗiɗi sappo e nayi sappo e joyi ay wadde en keɓi e nder ɗo tan tuggiɗo faade ɗo alkunama sappo e joyi ɗe ganduɗa ene nannama e nder limtoma no gannoɗa ngo wadde fatiha ay ari ko jingandema fatiha ari ko jingandema o ƴetta karfeje nogas e goo abajade ɗe o hambata ɗo heddo hen karfeje jeeɗiɗi pet ɗen goɗɗe ɗe lomroye e nder farqe naasi ɗiɗɗe lomboto o dow ɗum saabi abajade o jangata law ngol mbawa ɗum ɗum ɗo waɗima on paami noon jooni ɗo henne ala ko wonɗo ko on jangirano keef janganam oɗo taƴi janganam juburta janganam kono ko haran ganda ko nangatan ɗo e ndendimi ko ɗo en kaali ɗo sappo on kollama ɗe ɗo del aladeliɗo ɗiɗi ɗo en gari ha ɗo keef yalti wotaƴi yalti ngal ɗo bindande nawti hen so haɗuɗan noon rokkoma sappo e joyi alkumal jaltumal ɗo taw sihone gatan taw kono ɗum ɗo ko beltanima hen ɗo ko refto joni gara jango tan kadi noon bisimillah hande jangeten ko min laam keef juburiya wotaƴƴo memorak allif laam del juburiya nunarak min laam keef juburiya wotaƴƴo memorak allif laam del juburiya nani nunarak woni maliki yawmiddini nindirte ngam allif
jubru ya alif taƴƴo nani jubru ya nani alif nani jubru ya nani alif taƴƴo nani ay keef nani woni iyaka ɗo haaɗi gadda na'budu ay ayde jubru ma ay dariɗo ay jubru ba del gadda waw alif mbaɗani jubru ya nani alif taƴƴo nani keef nani ay ɗum wa iyaka ni wondirte ngaraɗo mbaɗaɗo jubru ma mbaɗo siñiƴe mbaɗaɗo juburtaɗo aya dariɗo arta ɗo ay jubru ha araɗo ay nonak araɗo wona wa iyaka nasta'inu ay nasta'inu o foodi no ay nasta'inu so masɗa wawi ko ne paama ɗum ɗo noon dawirande ko hemanma no maliki yawmiddin windirte no windirta iyaka na'budu no windirte wa iyaka nasta'in windirte nden mim lam keef jubra wawtaƴƴo memarak alif lam del jubra nonarak alif jubra alif taƴƴo keef jubra ayna dariɗo jubru ba del waw alif jubru ya alif taƴƴo keef jubru na siñiƴe juburta ayna dariɗo jubru ya nonarak teskira ma noon yo wonɗo no moƴƴi hadama jiiɓade toɓɓere wotere less ko jubru ba paami wotere dow ko jubru na ɗiɗi less ɗo ko goto wonno ɗiɗi less wiyete ko jubru ya ɗo henne toɓɓe ɗiɗi ay dow wiyete ko juburta ay ɗo so waɗi ni goho ɗiɗi tati wona suudu endu so waɗini toɓɓiɗo yono shimtoɗo wadde a faami goho ɗiɗi nani tati nani ɗo ko wotere ɗiɗi tati ɗe toɓɓan teskoɗa no moƴƴi mbasa jiiɓodirde ɗe jubur ko ba jubur ko na jubur ko ya jubur ko ta hon endu shimtoyɗo ɗe toɓɓe kadi haqqillama wona e majje mbasaɗe fayodirde jangde ko teskuye ɓoro wata hen wadde haqqillama wasaɗe fayodirde jubru ba nani jubru na nani jubru ya
nani. Juburu taa nani. Ay hon endu nani. Oni shimtoɗo nani. Gasi ɗe wojjirama wala ma waɗe o. Onji a jiburu baa andu ko be. A jiburu ma andu ko no. A jiburu ya andu ko yo. A jiburu ta andu ko te. A hun endu andu ko se. Oɗo andu ko sh. Waɗani ni co e ho ndenɗinta wona co. On jiide haa tan ɓura ɓallade haqqillaaji men ɗi haɗa man jiiɓondirde ɗi nono jangde ko teskoy tan foti wonde heen. Eyi nani on paamiri ndeni mbaɗirani ko haa jiibdema. Ay ɗo henne bo baaɗoɗo o moni toɓɓe dawde wona andeni toɓe ɗiɗɗe ko haa ɗum ɗo ala heen ndo tan ko haaran mbawa ɗum sendude haaran mbawa ɗum sendude waddaɗo haaran mbawa ɗum sendude haadana jiiɓuɗo ɗum waɗɗo waɗi ɗum ɗo haa tan teskoɗa ɗum ganda ko juburta ko te. Ganda hun endu ko se. Ganda shimtoɗo ko co ko co e he. Ganda juburu yaa ko yo. Wadde ngara mbaɗa ni no o wona bange. Juburu ma woni no. Juburu baa woni bo. ɗon ceernda ɗo seeɗa. Juburu yaa woni yo. ɗo ceernda ɗo seeɗa haadema jiibde ɗum. Juburu yaa woni to. ɗo ceernda ɗo kadi laawa gotol. Hun endu woni so. ɗo ceernda ɗo seeɗa mbaɗani shimtoɗo woni co. Mbanode joni gatten janga kan kadi noon. Bisimillah. Joni en garti e jangde men hande. En garti e jangde men hande. Wonno istulo o wasa o ɓoccito kam seeɗa. Wonno ko peeje tan mbaɗirami ɗum wona bawalam. Peeje rek e bisimillah jokkingol. Joni peccen ɗo mbaɗen ni ɗo mbaɗen ɗo feccere. Mbaɗen ɗo yenne feccere. Ɗo feccere mbawan ɗum famde. Nde ɗo windande kayre fof nde janganomo hande ko oɗo keef ɓeydanima hen e oɗo wow ɓeydanima hen. Wadde nde ɗo windande kala ko ɓeydan hen nana ko ɓenne ko. Min a jangi ɗum laam a jangi ɗum hande noon ɓeyda hen keef. Juburu yaa janganama garɗa ɓeyduɗa hen wowtaƴƴo. Mirat jangama. Allif jangama. Laam jangama. Deel jangama. Juburu yaa jangama. Mirat jangama. ɗone ngara pesaɗo hakkude ɗo. Allif jangama. Juburu yaa jangama. Allif taƴƴo jangama. Keef o moni jangama. Juburu na woni oɗo nonarak jangama. Aya dariɗo jangama. Juburu baa woni baa e baa jorɗo. Deel jangama. Oɗo taƴƴo o woni wow. Allif
jubra jawam alif tajjo ɗo ko waw tajjo ɗo ko alif tajjo ɗo ko waw ha gasi wi'a tajjo halaka ɗo ko alif tajjo halaka kef nanga ɗo fof so nandi nenɗo fami wadde ngara ma ɗo henne rogere ɗo henne rogere mbasa jiiɓade ɗo kadi mbaɗo rogere jangga jam jam jangaɗo ha mbawa mbiya mim lam kef mim lam kef mim lam kef ha ɗigga mbiya jubrowa wowtajƴo jubrowa wowtajƴo memrak jubrowa wowtajƴo memrak ɗiggi ngaɗo alif lam del jubrowa nonrak ɗiggi ngaɗo alif jubriya alif tajƴo kef alif jubriya alif tajƴo kef ɗiggi ngaɗo jubroma ana dariɗo jubraba del jubroma ana dariɗo jubraba del ɗiggi a horam ɓenna mbiya wow alif jubraba alif tajƴo kef wow alif jubriya alif tajƴo kef a horam ɓennaɗo jubroma sereje jubrta ana dariɗo o ƴuta tan ɓeydi hen hande o jubroma ana dariɗo jubrta ana dariɗo jubrama nunerat waɗɗumde fof e hewde koko janga ala ko won ɗo ko jangare dey ɗo ko jubru ba ɗo ko jubru na ɗo ko jubru ya ɗo ko juburta ɗo ko hon endu ɗo ko shimtoyɗo piccuɗo pamre nde binnanne on ari ha ɗo joni noon ngaren tongende ɓaren bismillah tongen ba aɗa gadden ɓalejo ɓuuri yodde ba siñiji mimarak alif lam ha saqiru alif lam ara ha tungu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tungu jubriya mimarak alif lam ha cewɗo mim del lam ha saqiru ara ba jorɗo alif lam ayna dariɗo alif jowiɗo lam mim jubriya nunarak alif lam ara ha tungu mim alif jowiɗo nunarak alif lam ara ha tungu jubriya mimarak mim lam kef jubriya wotajƴo ay jubriya nani wotajƴo mimarak nani alif lam del jubriya nunarak
alif juburiya alif taƴƴo keef juburna ayna dariɗo nan juburna ayna dariɗo juburba del wow alif juburiya alif taƴƴo keef juburna siñiiƴe juburta ayna dariɗo juburiya nuna rak winana men timmi en keɓi hande alkule 15 on mbiyama noon alkule ɗe fof so nandi ko 28 harfeere jangetede nden noon sa ustino tan ma taw ko hedditi hen ko heewani wadde kaɗo hawanayi hen ko heewi bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani irrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗum ɗo tan woni ko windaɗo karfeje ɗe aɗa jaha aɗa garta aɗa jaha aɗa garta on paami ɗon ƴette kuɗi mon e karneji mon mbanol ɗon jangon ɗigga ɗo baa siñiiƴe mimarak alif lam hesaqiru alif lam ara hatongu mim alif juliɗo numarak alif lam ara hatongu jubowa mimarak alif lam ha cewɗo mim del lam ha saqiru ara ba jorɗo alif lam ana dariɗo alif juliɗo lam mim jubowa nunarak alif lam ara ha tongu mim alif juliɗo nunarak alif lam ara ha tongu jubowa mimarak mim lam keef juburwa taƴƴo mimarak alif lam del juburwa nunarak alif juburwa alif taƴƴo keef juburna aya dariɗo juburba del wow alif juburwa alif taƴƴo keef juburna siñiiƴe juburta aya dariɗo juburwa nunarak en timmini yo rokken famde ko haalete ko ƴette kuɗi mon e karneji mon mbanir ɗon jangon ɗigga kala majjiraɗo noon yaato wiyete dental diine nandira den ay den nani dental nani dental mbaɗani dental mbinda diine poɗa di o poɗa di o di nenne ko ni wondirte mbaɗa tv ni tan wayi ɗeɗo bindanɗe kala jawtinoɗe ko ɗo ɗe moftoyi to youtube to jahata youtube jahata binda toon ɗum ɗo tan jiyangal kala ko nanguinnomi ko adi ko hatti oɗo ndeɗo winnone sakkitide nanɗo moftanima an jeeyi jangira haqqille ma mbasa heñade mbasa heppude aɗa janga aɗa winda sa rewni mbaɗiranmamini joni mbatta windude joni mbatta jangude hoto heño hoto heppu jangguit haqqille ma to pular to arab to fof en to wonda yo Allah wallu kadi yo Allah newnu kadi yo Allah reen
o ko musidɗo mon guiɗe mon almudo mon nder e boowal yaali ko Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina so ene wonki yaade noddu en e 0221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa lin jiya wasatnano ngara caggira saggere ma saggani ɗum jilli yo Allah wallu yo Allah newnu kadi yo Allah reen wassalam on jarama gaccunakke